Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɗon e jam, ɓeynguure men fof no e jam? Eyi, ko Abdoulaye Bouya. Naam. On ko Laawol Kisal. Naam. Eyi, ko yettanagol, yettano. Naam. E batte ɓe yewtuɓe on ɗo. Naam. Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗ ɓe ɓe yetti ɓuri. Amin, amin. Ko man batte mum moƴƴo, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Amin, amin. Allah waɗana ɓe kadi fof. Amin. Heɓɓe ko ɓuri ko moƴƴi, ɓuri ko tira. O waɗaare yimɓe ɓe tawa kadi ɓe wiya kala o waɗi. Amin, amin. Tawi jama fof no weltana. Ko wonɓe ko waɗi to ɗum ɗo. Naam. Ɗum kala ko ɓe teenaade ɓe nannditini jama o. Naam. Yo neema doole. Weltanaama to ko tan. Naam. Weltanaama to baare. Naam, naam. Haray on weltanaama fota ko onon min ɓuri e weltanaade ko tawata hiɗon jokkani e nduɗo muraadu ko neemaaji ko tawata e wata kontude ko woni e muɗum. Haray hiɗon weltanaa fota ko ina seeɗa. Ɗen tori Allahu yo waɗan en joddi muɗum ndin joddi aljanna. Naam. Naam. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray on jaaraama, par ce que yewtere nde, yo Allah on baraaji ɗi waɗa yettini ɗon jam. Ɗum haray ko mi wila ɗo wano lanndal, ɗum wano senndugol geɗe Allah siinaaɓe. Yo ndaa si ɗon nani. Ah, miɗo nande, miɗo nande. Senndugol geɗe Allah siinaaɓe, hara wano sadaka, ɓe winda wano hara jiro, waɗoro ɓe min tawaama, hara tawi ɗo woni ɗum hara haala lanndal. Naam, naam. Wano rewɓe jommbaaɓe ɓen. Ɓen ko waray tawaama ko geɗal. Ko non woniri, haray hiɗen anndi affaire ko wiyetee ndondi ko. Ɗum ɗon kanko Allah on acciraali goɗɗo senndugol, ɗum ɗon kanko tigi senndi. Haray kañum geɗal ɓe ɓen, wanaa duuɓi maɓɓe ɗi wonaa ndaareede, wanaa situation ji maɓɓe ɗi wiigol jommbaama maa jommbaaka. Kamɓe geɗal ɓe ɓen, ɓe fow maɓɓe hiɓe mari geɓal e ko accaa kon. Foti non ko accaa kon no ɗuuɗi, foti ɗuuɗaa. Ko woni haray no anndaa gorko on heɓay yer ko rewɓe ɗiɗo heɓata. Kono non ɓe fow ɓe heɓay. Waawataa wiide jooni awa rewɓe ɓen heɓataa maa ɗum ɗaa. Hiɗon ngeli haray, wano ka meɗen saayiji feƴƴunooɗi, hari mawɓe meɗen ɓen hino gollitiraynoo sulhu e muɗum. Kono on sulhu ɗon yehi haa jooni jamaa wattii mo sariya. Ko tawata waawataa marsude. Fewndo kamɓe ɓe waɗnoo ɗum, ko nafoore goo ɓe ndaarunoo. Sonnaajo on, wano si en ndaari wano ka men, ɓaawo ɗoo nun seeɗa, ɓe wi'ayno ko gorko on ronata cuuɗi ɗin. Wano sonnaajo on, ko si miranji no ton, e ko nanndi e sifa muɗum, wano leydi, leyɗe ɗen, non fof ɓe waɗantaano mo geɓal e muɗum. Ɓe inna ɓaa haray o jommbaama, himo ka moodi makko to, mo jogii ton kowle howeteeɗe, mo jogii ton cuntuuji remeteeɗi. Alaa ko ɓe waɗana mo cuntuuji hannde kadi ka baaba e makko gaa. Ɓe waɗiri non sulhu on, hannde kadi worɓe ɓen hikkoo e cuuɗi ɗin, kañum ma e leyɗe ɗen. Kono hay nokku en yi'ataa wondema hino wi'a kañum sonnaajo on o ronataa leydi, maa o ronataa suudu. O ɗon ko sulhu ɓe waɗnoo. Telen ma ka sariya ɓe ronay, haray geɓal maɓɓe no ton. Jooni non huunde si waɗaama sulhu, Si a faala gollitirde ɗum, a ndaaray fewndo on sulhu waɗanoo, situation fewndinooɗo on fewndo on tuma. Sa ƴetti sulhu on, a déplacé mo, a addi mo e saa'i goo mo tawata wanaa sifa ɗin situation ji jooni fewndi, a wi'a gollitiree mo ɗon, a tooñay jooni. Haray ɗum waawataa gollitireede fewndo ka wonɗen ɗoo. Haray ɓiɓɓe rewɓe ɓen e ɓiɓɓe worɓe ɓen ɓe fow hiɓe jeyi ndii ɗoo jawdi accaandi. Foti ko yumma maɓɓe feƴƴini, foti ko ben maɓɓe feƴƴini. Ko woni ɓe ɓurday ka geɓe, kono mo kala maɓɓe no mari geɓal. A ndaara si faaminike. Amin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ena akitede ɗo Ibrahim. Assalamu aleykum. Eyi, naam, Ustaz, ko ɓee ɗoo wonnoo ka question ɗoo. Hannde banda, imam ala toon ɗo, seeɗa men sino leydi ɗo, ko ara yalta, haray question ko ka seeɗa. Naam, naam. Ana e problème seeɗa ɗo no naatude. Naam, naam. Allo, ala. Ah, voilà. Oui. Amin, amin. Amin. Amin, amin. Haray ko minen ɓuri o weltanaade. Minen kadi mi weltori noddeede ɗo. Mi weltanike on fota e kala ɓen jogitiiɓe laawol kisal on. Fota fota noon ko ina seeɗa. Mi weltanike kadi haray ɓeeɗo taalibaaɓe wonɓe ka suudu Malal. Haray miɗo anndintina ɓe wondema hannde ɗo hawrondir nde ɗo ñalaande ko hannde woni timmi 3 ans gila mi créé suudu Malal on. Ko le 20 octobre 2014 mi créé noon suudu Malal on. Hannde kadi ko 20 octobre won en 2017, ça fait 3 ans. Haray ko yettugol mo kanko Allah fota e ɗum, haray taalibaaɓe buy heɓike e muɗum. Ɓe tawata hannde, sabu ɗuuɗugol maɓɓe ngol, kamɓe woni e townude innde o tigi haa tawata o tigi waaway hewtude ka mooɗon ɗo waɗa sifa nde ɗo yewtere. Si wanaa ɗum o tigi no konti hoore muɗum ko wonɗo e jentaade karamokooɓe ɓen, kono haray ɓaa taway haray ka ɗo diina yere ko on tigi mari kon, ko yere ɗum ɗon o wallondirte e muɗum, ko yiɗugol tun haray, nanndintinagol e moƴƴuɓe ɓen, nde tawde haray ɗum ɗon kadi koko yamira, haray tigi tigi on o tigi no weltanii ɓe fota fota ko hena seeɗa. Ɓe fof maɓɓe kala ka ɓe woniri hewta haa ka o tigi linta e ɗum, haa hewta on onon kadi e kala ɓe wonɗon e wallondirde ka laawol kisal ɗo, e kala groupe aji heddi ɗin kadi wonaa ɓe wallondirde fii ka ɗo diina, haray hiɗen weltondire no fota, hiɗen tori Allahu on. Ɗiɗo golleeji fof yo waɗan en ɗi ɗaɓɓirɗi yarduye makko on kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, o tabintinan e ɗiɗo moƴƴereeji, o martina Iblisa mokko meɗen, o danda en, o faayinde en ka anniyeeji meɗen e ka golleeji meɗen. Awa, Hajja, mi ɓeydita ɗon so tawi on newni. Non. Awa, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray men weltanike on, men jarni on. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. O yoɓa ɓe karamokooɓe men ɗo ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray ɓe gollani en fota, wano min ko karamoko an, ko honno kaka maɓɓe mi duɗi defte go'o. Haray tigi tigi on e weltanike ɓe fota nde yewtere nde ɓe waɗani en ɗo. Haray en jarni ɓe fota, en weltanike jama kadi wonɓe ɓen takko ɗo. Haray ɗon geliɓe ma kani e wondema kaka juulirde ka ɓe jannata ɗon, ko ɗon kadi yewtere nde waɗi. Haray jama ɗuuɗuɓe no ɗo, haray on weltanto ɓe fota, jarnon ɓe kamɓe kadi. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, haray sonnaajo an on, haray wano nda yontere feƴƴunoonde, Hajja en hollituno ɗo, himo fooyi, himo Dakar, honno hari ko opération o duwano waɗde, kono alhamdulillahi rabbil alamin, waɗi feƴƴi e jam, haray ko teddungal mooɗon, haray on weltanaama, on jarnaama fota, yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, haray alhamdulillahi rabbil alamin, opération on feƴƴi e jam, haray himo yewtideede, himo faamondireede, haray alhamdulillahi rabbil alamin, haray hiɗo weltana, hiɗo jarna. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, hiɗen weltanoo karamokooɓe men ɓen wano ɓe maakirani en ni. Hiɗen weltanoo équipe Laawol Kisal on kadi, ɓe fow maɓɓe, gila ka fuɗɗi haa ka hatti, en waawataa lintude. Haray tigi tigi on, on fow mooɗon hiɗon weltanaa, hiɗon jarnaa. Haray ko toolii mooɗon ka suudu malal. Haray ko honɗum woni suudu malal? Buy no nande tun suudu malal, suudu malal, kono hara ɓe anndaa ko honɗum woni ton. Tigi tigi on ko woni ton ko wallitagol jamaa on no ɓe janngira. No ɓe janngira e no ɓe janngira, haray ko ɗum woni ton. Ɓee ɗoo hiɓe jannude moƴƴa, no woodi taalibaaɓe guluuji, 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 haa wi'en saa miliyonji jooni ɓe ɓe woni e jannude ka suudu malal ɗoo. Nafoore ɗuuɗunde no heɓaade. Min tigi ko mi jeyaaɗo e taalibaajo on ka suudu malal ton, haray tigi tigi on hiɗen weltanii ɓe, hiɗen jarni ɓe fota. Haray ko tooli jamaa on e muuɗum. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, Banyan Technology Service on kadi, buy e me'en no humpitii fii muuɗum, buy e men no nande fii makko, kono ko mi humpita on kadi, haray ko ɓee ɗoo kadi woni ko créani en innde nden Banyan Technology Service. Haray ɗum ɗon kadi hiɗen annditana ɓe ɗum, en yejjitanaali ɓe ɗum. Haray toujours hiɗen weltanoo ɓe ɗon kadi fota, hiɗen jarna ɓe ɗon. Haray ko teddungal e mooɗon, ko tooli mooɗon ka Laawol Kisal. Haray en tinii ɓee ɗoo kadi, ɓe hisinanii en ka Laawol Kisal ɗoo fii ko ko wiyetee muñal. Haray wattane yila gollitire muñal. Wattane yila kadi gollitire muñal e ko fewndinɗen kon. Hiɗon anndi hiɗen fewndini fewndo ɗoo nokkeeli ɗuuɗuɗi ka jamaa men on alaa e muññaade hara ɓe wowlaali ko kaani, hara ɓe wowlaali ko metti. Woɓɓe ɓen alaa e muññaade. Hiɗen toroo ɓe yandi yo ɓe muñño, yo ɓe yiltito, ɓe ndaara vidiyooji ɗi karamokooɓe men ɓen waɗani en fii no leñol men ngol waawa faamondirde. Wano Ustaaz Muhammad Alfa, vidiyo mo ɓe waɗani en on, wattane yila e makko. Haray Doktor Muhammadu Wuri Bari, yewtere nde ɓe waɗannoo en nden, fii telen makko fewndii kon, ka tawata woɓɓe no waawi seytinde yanna woɓɓe, woɓɓe kañum kadi ronka muññaade ɓe seytina ɓe jaaboo woɓɓe goo ko metti. Haray ɗum ɗoo moƴƴanaa en, moƴƴanaa en, moƴƴanaa en. Si en gollitirii programmeji ɗin ka Laawol Kisal ɗoo, hisina en e ɗum fow. Haray kañum kadi ɓee ɗoo ɓe ɓeydanii en ɗoo hannde, tigi tigi on ko honno waaweten muññorde e alhaaliiji ɗin fow, e no muññoroɗen kadi, hara en yennindiraali, hara en aykindiraali, hara tigi tigi on kadi en haykindiraali. Haray miɗo hattawa ɗoo, wa aakhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin. Naam, Hajja, eɗon gelaade? Naam. Aw, naam, Hajja en, haray kadi, Hajja en, assalamu aleykum. On yaafoto, haray on hollitanay en musiɓɓe ɓen ka Laawol Kisal ka Facebook. En eɓɓuno fii waɗugol ngol direct, kono réseau on jaɓaali. Vidéo on arrestrama. Inchallahu en ndaaray no hewtira ka Laawol Kisal ka Facebook, inchallahu. Nani, haray wata ɓe suno pandi, yo ɓe habbo, vidéo on yahay. Vidéo on no arrestra. Inchallahu o wattete ka Laawol Kisal ka Facebook. Yandi wata ɓe suno. Haray kadi o wattete kadi ka Suudu Malal, ka page Facebook Suudu Malal. Ɗon kadi no engagea fii muuɗum. Kono haray réseau on no salti e nokku on. Men essayino fow haa moƴƴi, men sikku no marsay, kono tawi ko nii woniri. Haray ko ɓe muñño, ko ɓe muñño, ɓayru ko fii muñal jannaɗen ɗoo. Haray yo Allahu on newnan en no muññoroɗen. Naam. Naam, Hajja. Naam. Naam, ko non woniri, ko non woniri, yo Allah jaabin duwaa mon on, Hajja. Haray menen kippuɓe gaa no henndoro ɗon ɗii darsuuji e ɗii khutubaaji e ɗii maakuuji, sugu wano oo maaku ɗoo, min yiɗaa ɗum yo waɗe ka réseau kupa. Kono si kupi, haray men alaa feere. Nokkeeli goo meɗen ara, hara réseau no moƴƴi ka yaasi, kono hara moƴƴaa ka nder juulirɗe. Ɗum no sonji men fota non, fota non. Haray yo Allahu on okkor en feere, heɓen appareil ji, hara meɗen waawi engageude appareil on ka yaasi to, men tokka téléphone on e makko, hara réseau on ka yaasi woni, kono hara appareil ji ɗin no nder ga. Ɗum ɗon kadi, meɗen miijitii ɗum kadi, yen toro Allah, yo Allah o newnan en ɗum kadi newo, inchallah. Naam, Hajja, ɗon gelaade? Amin, amin, inchallah. Awa, awa, haray ko ɗum ɗo wonno ko mi ɓeyditata. On yaafoto, on yaafoto, on yaafoto. Naam. Awa, inchallah. Haray noon hiɗen wondi ɗo e mawɓe meɗen, hawnaaki no gasa kamɓe kadi haray hiɓe faalaa maakude. Si tawii ɓe faalaa maakude, hiɗen newnani ɓe, jonnen ɓe maaku, si tawii wonataa ella. Nani Hajja? Naam, inchallah. Awa, inchallah. Assalamu aleykum, Hajja en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray no koto en ɓanginiri ɗo ni, min hewtinde ɗo mawɓe meɗen ɓe min wondi ka juulirde ɗo. Haray on tini piiji ɗin fof ko sabu. Min haray sey mi waɗi ɗiɗo darsuuji haa woti waawi waɗde créa o suudu malal ɗo, waɗa ɗum e YouTube ma Facebook e ko nanndi e muɗum. Haray ɓee ɗo mawɓe wonɓe takko amen ɗo, ɓe mi woni hewtinde micro on. Kamɓe woni hoore duɗal amen ngal ɗo. Ko kamɓe woni kadi sabu sincugol duɗal ngal. Min tawtindirno ɗo, hari o tino ara ka juulirde ɗo, juula ɗo, yaha ɓe yi'i o tino jannoya ɗo woɓɓe goo nokku goo. Ɓe maaki moodi hino haani ka wallon men, menen kadi waɗen darsu ka juulirde ɗo. Alhamdulillah. Inni ella wo alaa, haray ndaarane en, so on heɓii ɗimmooɓe mooɗon waaway ɓe tawtude ɗon, en wallindiray. Ɓe holli woɓɓe goo hatonjinɓe e muɗum. Min fuɗɗori ni hannde kadi darsu on. Ɗum haray jooni ko telen duuɓi 10 woni yahude ni. Ko ɗi darsuuji ɗi min e maɓɓe min woni waddude ɗo. Ko ɗi mi wengi ka YouTube, ko ɗi mi wengi ka Telegram. Haray ko ɗi kadi wona e janngeede ɗum fof. Ko ɗum haray haa ka ɗum ɗo yehi wo, haa ka ɗum ɗo yehi, ko kamɓe woni sincuɓe ɗum, ɓey wonaa min. Haray ko ɓen min woni hewtinde on ɗo, waɗa konngol e muɗum, salmina on ko menen e maɓɓe wondi ɗo, haray ko maamu woni ko maɓɓe. Meɗen weltanii ɓe noon fota fota, ko hina seeɗa. Haray min hewtina ɓe ɗo, ɓe waɗana on konngol e muɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, na wala e mon? Na wala e mon? Alhamdulillah, min yetti Allah. Min yetti Allah, yetti Allah fota noon. Mi weltanii kadi karamoko amen, moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi noon. Tawata hara ko gollanɓe men ɗe golle ɗo. Yo Allah waɗu barke e golleeji ɗin, Allah waɗu nafaaji e mum. Allah en tabutu e diina ka. Mi weltanike moƴƴi, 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 moƴƴi noon. Miɗen weltanii ɓe moƴƴi. Tawata hara o noone ɗo ko sifa ni jama on fof yiɗiri. Onon kadi le jokkuɓe toon ɓen diina kan, yo Allah ɓantu diina kan to. Yo Allah okkor on pehe ko ɓuri ni. Haray miɗen salmina musiɓɓe men wonɓe toon fof. Haray e barkiiɓe, barki karamoko amen ga, meɗen wakkili, meɗen ɓaawo maɓɓe. Saa'i kala nodduɗon ɓe, haray men noototo sabu maɓɓe. Inchallahu ɓe wakkili, awa, ɓe wallitike moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi. Fuɗɗii noon ɓanngude ko ɓe wallitii kon, ɓay ɗum ɗo hewtii toon, hewtii e nokkeele buy e aduna o. Haray toujours en torike Allah, yo Allah okku en yaajeede ɓuri ni. Haray jooni min weltanike, yo Allah waɗu barke e nokkuureeji ɗin fof. Ɓoynida en e taalibaaɓe men ɓen, okka en aljanna ko en ɗen ɗaɓɓude ko. Okka en muñal ko ɓe holli en kon ɗo, danda en masiibo seytaanuuji ɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haala kan lannataa jooni, haray mi weltanike on. Jaaraama, barke. Jaaraama. Haray on jaaraama, Hajji en. Ko Ceerno Ahmadu Baylo Bari woni ko ɓe maakete. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Amiin. Awa, inchallah, haray mi weltanike on fota fota jooni. On yaafoto ko tawi ko tan o waɗi feƴƴi, ɗumannike moƴƴa. Hiɗen tori Allahu yo waɗan en njoddi ndin, njoddi aljanna. Awa, haray on, inchallah. Awa, jooni haray. No gasi jooni, gasi hawri jooni, ɗo waawi timinande noon. Haray kadi ka sonnaaɓe hittuɓe laawol, sonnaaɓe hittuɓe e ka laawol kadi, insha Rahmaani, haray fof kadi e kala faalaaɓe tawtude min ɗa e amen, haray ɗon ko min gooto e maɓɓe, insha Allah, haray ɓe haray on salaama, on du'anaama, subhanahu wa ta'ala, yo weltano en fakku meɗen haa o jiɗira en fakku ka jannatul firdausil a'la, yo Allah naɓiran en ɗiɗo piiji yeeso, ɓeydo en faaminde diina men, kan men en ko ɓeytoro ka kadi. Hara min salminin, min weltanike kala wonɗo e heɗaade laawol hitare kala. On njaaraama, albarka, on njaaraama noon kadi ga. Min weltanii on fota, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Hara on njaaraama, on njaaraama, yo Allah on ittan on anndeeji mon ɗi, yo addan on nafooreeji ɗi, yo okku on kala ko faalɗon aduna e laakara, yo dandu on kala ko lorrata on. Yo moƴƴinan en fiyakuuji men ɗin, o fewna en, o fewna en ɓeynguureeji men ɗin, o waɗa en ka aljanna makko, wondude e nelaaɓe e sahaabaaɓe e jokkuɓe ko ɓe jokki kon fof no moƴƴiri, haa ñande daral ngal dari. Allahumma amin. Haray on weltanaama, on jarnaama. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jaabi. Naam. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Haray en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, fottindiri en e ndee ɗoo nokkuure. نسأله جل وعلا أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعد ذلك تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. إنه تعالى ولي ذلك والقادر عليه. نسأل الله جل وعلا أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يجنبنا السمعة والرياء، إنه تعالى ولينا ومولانا. Haray ko yaafoto, e yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, hiɗen du'ano ɓee ɗoo karmokooɓe meɗen, imaamuɓe meɗen, waɗanɓe ɗii ɗoo maabuuji. Ɓe maakanii en ɗoo maabuuji buy, min mi heɓii nafooreeji buy e muuɗum. Haray heddorike Allahu tabaraka wa ta'ala, yo Allah waɗu ɗee ɗoo golle maɓɓe, maabuuji maɓɓe, Allah waɗa ɓe njoɓdi aljanna. E ko piiji, konnguɗi seeɗa mi faala anndintinde, yaafoɗon, waktu o juuti. Na waɗugol kadi taariiki e maako maɓɓe. E maakanii en ko wiyetee ɗoo al ikhlas. Laɓɓinangol kanko Allahu tabaraka wa ta'ala e golleeji ɗi wonɗen e gollude ɗin. E ko ko wiyetee ɗoo ikhlas, laɓɓinangol mo e kala gollal ngal dillinta, ngal gollirta tawa ko sabu Allahu tabaraka wa ta'ala wonɗa e gollirde. A ɗaɓɓa e goɗɗo mante, a ɗaɓɓa goɗɗo e yi'u, a ɗaɓɓa e goɗɗo wacce. Enen ɗoo fof ko addi en ɗoo ko sabu Allahu tabaraka wa ta'ala. En nanaa tammaaru no senndeede ɗoo tawa ɗum itti en ɗoo, addi en ɗoo. En torike Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah wata en yaltudu ɗoo nden e bakkaatu. Eɗen toroo Allahu tabaraka wa ta'ala, yo Allah waɗu jonnde meɗen ɗon ɗoo jonnde reenaande. Jonnde ɓantaande ɓaawo nde sertuɗen ɗoo. Haray en du'anii karamokooɓe meɗen ɓe, imaamu meɗen ɓe, en weltanii. Haray ko honɗum mi faalaa wasiyagol enen ɓee ɗoo sukaaɓe, e fayɓe ɓen, e mawɓe nokkuure nden ɗoo? Haray en toroniri sabi Allah, ɓattoɗen karamokooɓe ɓen janngen. ɓattoɗen karamokooɓe ɓen janngen. On tini e ɓe maaki gila ɓe fuɗɗi ngal ɗo duɗal e ɗi duuɓi heewɗi. Kono ɓe tippi Qur'aana on ɗo, mi sikke laabi ɗiɗi, si mi nanii ko ɓe maaki ko hakke. Ñande woo seeɗa, ñande woo seeɗa. Ñande woo, hay si ko binndol heɓuɗaa, si a jokkindirii nder duuɓi, a taway a heɓii buy. En torodiri, ɓattoɗen karamokooɓe ɓen janngen. Wota en wonu en janngataa Qur'aana. Neɗɗo ɓurɗo lo'ude e janngugol Qur'aan, yo taw hara e nder lewru ɗon a tippay nde hay si ko nde wootere. Tawa ñande woo a heɓay juzu Qur'aana janngaa. Kono si tawi woni hara en hikkike e oo ɗoo aduna tun, en anndaa ko honto mayde nden tawata en, en anndaa ko ñande feddorɗen, hara en no hulɓini. Hara en torodiri, ɓattoɗen karamokooɓe ɓen janngen, woni ko ɓee ɗoo ɓattiɗaa ɗoo. Geru heɓaa binndol gootol, hay si ko aaya gooto janngo. Hara en juutingol, ko anndintingol, so ndaari walla ɓee mawɓe ɗoo, toriiɓe ɗoo. Darsuuji ɗi ɓe watta ɗum ɗi ka subaka, so on tinii ɓee ɗoo no jogiti Qur'aana ko hino fiino, wallaahi a wewtay. Buy hino mawnitini ƴettugol deftere, ɓatto goɗɗo jannga. So ndaari walla ɓee mawɓe ɗoo, mawɓe ɗoo. Goɗɗo ɓe, goɗɗo wi'ata, si goɗɗo ari tawi ɗen ɗoo ɗi ɗoo, ko o wi'ata, ko wi'ata yo moyti ɓe. O waawi wiide mo fecci ɓe, kono o waawataa wiide mo moyti ɓe mawɓe ɗoo. Haray, ko mi faalaa anndintingol mawɓe ɓen ka quartier ɗoo, en torike ɓe e jeejiiɓe, e fof meɗen hono janngooɓe, taalibaaɓe janngooɓe. Tippen kadi no ɓeynguure nden janngira kadi. Haray wota e welsude. Mi sakkitora konnguɗi ɗi hadiisaaji ɗiɗi ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki. Nelaaɗo ɓe maaki, "Ma ijtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu baynahum." Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, yimɓe mooɓondirtaa e suudu, hiɓe jannga deftere Allahu tabaraka wa ta'ala nden, hiɓe jannindira nde hakkundeeji maɓɓe ton, si wonaa Allahu tabaraka wa ta'ala tippina e malaa'ikaaɓe, ɓe huttita ɓe, o suddira ɓe yurmeende makko nden, o jaltoo fii maɓɓe, o manta ɓe hakkunde dental malaa'ika. Nelaaɗo ɓe maaki kadi hadiise selluɗo, hadiise juutuɗo. Hadiise on ko Imam Muslim o firndii mo, e kono ka al-waqtu la yasa'u lana li dhikriha, li sharhiha, walakin nuhawilu kulla al-muhawala ala al-ikhtisar, ka ikhtisaran, ka raɓɓinɗiragol ñogga. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, Allahu tabaraka wa ta'ala hino mari malaa'ikaaɓe ɓe alaa golle kamɓe, sinaa yaltugol jinna, tawa ɗo hara yaltamisuna ahla dhikr. Ɓen ɗon ɓe alaa golle kamɓe, sinaa ɗaɓɓutugol ka innde Allah jantetee. Nelaaɗo ɓe maaki malaa'ikaaɓe ɓe yaltay ɗaɓɓugol ko honto Qur'aana janngetee, ko honto sunna janngetee. Nelaaɗo ɓe maaki ɓe yaltay, si ɓe yahii ɓe yi'ii ka innde Allah jantetee, ka Joomi men wi'i, Nelaaɗo ɓe maaki, Nelaaɗo maaki malaa'ikaaɓe ɓe noddidiray. Ɓe raɓɓinino hadiisa yewtere nde juuti, e hadiisa mo juuti moƴƴa. E Nelaaɗo ɓe maaki, si ɓe arii, ɓe jooɗoto, ɓe heɗitoo kamɓe kadi. Allahu tabaraka wa ta'ala lanndoo malaa'ikaaɓe ko honɗum jeyaa e makko ɓen faala. Malaa'ikaaɓe wowla, malaa'ikaaɓe wi'a, Joomi, ko hiɓe toro ma, yaa okku ɓe oo ɗoo aljanna maaɗa. Allahu tabaraka wa ta'ala wi'a, est-ce que ɓe yi'i oo aljanna? Ɓe wi'a, wallahi ɓe yi'aali oo aljanna. Nelaaɗo ɓe maaki, Allahu tabaraka wa ta'ala ka raɓɓinɗingol. Allahu tabaraka wa ta'ala wi'a, ko honɗum ɓee jiyaaɓe an woni e moolaade, ko honɗum ɓe woni nan e toraade yo mi danndu ɓe? Nelaaɗo ɓe maaki, e malaa'ikaaɓe wi'a hiɓe toro ma Joomi yaa danndu ɓe ngee ɗoo yiite maaɗa. Nelaaɗo ɓe maaki, malaa'ikaaɓe wi'e, Allahu tabaraka wa ta'ala wi'a, est-ce que ɓe yi'i ngee yiite? Nge mi marani yimɓe yedduɓe lan. Ɓe inna wallahi ɓe yi'aali nge few. Ka raɓɓinɗingol, Nelaaɗo ɓe maaki, Allahu tabaraka wa ta'ala wi'a ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe, mi waɗii on seede, mi seedinii on. Ɓen jooɗiiɓe ɗon fow, mi yaafike ɓe, mi yaafike ɓe kala ko ɓe waɗi, mi okki ɓe kadi aljanna ko ɓe torii lan kon. Fal hadith, hadithun mashhurun jiddan. Hadith on, hiɗen anndi mo hadith on ko ɗon, sino hara, o wawu wala ɓe hara, min janngata, min yurta ko defte. Hadith on ɗon, mi waɗa mo annda, ko Imam Muslim filli hadith on. Nelaaɗo maaki malaa'ikaajo gooto e malaa'ikaaɓe ɓen wi'a, Joomi, neɗɗo gooto acci mo ɗo. Ɓay Allah wi'i yaafike ɗum ɗo fof, malaa'ikaajo gooto wi'a, Joomi neɗɗo gooto hino e maɓɓe, on ɗon ko fii haaju makko addi ko naafii ma. Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'a, "Hum qawmun la yashqa jalisuhum." Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'a, ɓen kala jooɗodiiɗo e maɓɓe o malkisetaake. Al hadith sahih, Imam Muslim o fenndi hadith on. Ɓen ko ɓe yimɓe kala jooɗodiiɗo e maɓɓe o malkisetaake. Ko honno faamuɗon fii jooɗiiɓe kan ɗon imminirɓe fii jonnde nden? Si tawii kala jooɗodiiɗo e ɓen o malkisetaake, ko honɗum faamuɗon fii imminirɗo ɓe nden ɗon jonnde, tawi hara anniyeeji no laaɓi poy, ko sabu Allahu tabaaraka wa ta'ala ɓe waɗi. Haray hiɗen torodira wakkilagol jannga, surtout enen ɓe sukaaɓe, mawɓe kadi ɓe wakkila ɓe jannga, ɓe janna ɓeynguureeji. Haray ko ɗum waɗi a wi'a ɗo goɗɗo mahi ka yewtere Islaam waɗete, joomi men wi'i Nelaaɗo o maaki, o innama kanko alaa tan o mari programme. Wallahi summa wallahi, a alaa programme ka hoore laalagal leydi ɗo ɓuri yo Allahu tabaaraka wa ta'ala yaafanoma bakkaatuuji maaɗa no naatano aljanna. A alaa programme ɓuri o. Haray yewtere nden juuti, o yaafoto. E du'anike karamokooɓe meɗen ɓen, en weltanike ɓe, e torike Allahu tabaaraka wa ta'ala yo Allah fottinike en ka nder aljannaaji makko. Ñande tawi haa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. فما كان في هذا من صواب فمن الله، وما كان فيه من خطأ وزلل فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jazakumullahu khairan. Jaaraama, barka. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.